jambar jamana kan badal weldi haledo yeli ragidoredo gidoredo yeli ragidoredo jamana be bolam der parafene enjol me jami akewan jamana de ben me ha e tungora Gano milotere kundangel kombo nande boy girengida nande boy girengida topullo boy nande topullam topullo aliu topo jontado gido redu gido bonna rajike Jaramaja egemirini yejirani alaji ilo jamban salamale topo haja egge bapullo jamana elamde maide konewagi de arat ketta fitando nyamar gur eteuna Mairano mojo maya rawinno eyi de banu jamana be gandal tabi ormendo mi faya rado ndewnomo e jarama aliu amen nandande usuman ba salamale mungarme sana bande jara malo madam padu dirianke usuma bamu payame jana be madam sana no padu jana be no padu nega jana be sibo janke mareama mayama sanam ya musamada ayna moya ko sanam ko ni moya ko Moyapo bayro liral ko mikam salamale milo alaw jamana pegace hakke milo fillo fillan kam fillo on donde onomi milo andi minni iuno ha pawum jara malum mi mayo tugimi jara mangarmi ha eder parfum galle sage sako am don balmi nyan mane balmi awede kindu jami fulakunda ayena jana be jami kusan fulakunda bokore no mi ko hodi jarga ba pundo jara ma je ko be hodo mairam joti mi jargam dampi dongare do dampi ngare do eni Inwet injami ha ender sakala mamadu mutu embeli bande joti mi jemma boro mbang nomi de bal nomi boro pomne wadilare inwet injami ha walalan ayrenam jahana garo buba siraw nandane buba yo buba ba e garo balne en goro pomne wadilare Redi alal tangkon jala jami walon ba etay demba jamana dembi e demba jigenene de jotti me nang jawdi waranenni sisi mi kirmi dawne kangari e sini redi jawrano mi walon bale jarama jawlon sonengari e jarama walon warane kambewa sisi mi kirmi dawne kangari jamana be usman ki biwawrade ne hantinde ayna banda men hando jamana tangi de yete bane de bandal kaviyo meno
e yurmede ko bayrodiral ɓuri mayde e bayrodiral ɓuri mayde aynen tadi wayru mi ari mbaɗen tadi wayru jawanaɓe gandal saabi yurmede e laaɓugo feccata laana e jagama tegam yaaru togo maɗa e ceddam yaaru togo maɗa jarama gandal saabi yurmede adduna duule mbaɗinde kan aynam alhaji ali keɓe ko yontaɓe jawanaɓe kebbennaɓe poyani e nder laaɓe ko yeddi arolamɗomi alhaji ali keɓe ko jontaɗo alhaji malaw gogo jontaɗo jarama malaw keɓe ko jontaɗo e jarama ali sowo nder talindin e jontaɗo ali faru nandande jawanaɓe faru kumma nandande e jarama gaji ko soodi jarore Ukuman ami nodda madam meɗen no emi e faru welala ukuman ami nodda madam meɗen no e fadam yaru taw maɗa aymen jawanaɓe faru ala fayode jawanaɓe wuppallaba banga pata e banga pata salamare mbeɗa andi e jarama ko motor majjoni wendogo e wendogo ko ɗakkugel no bulu gambi no bulu gambi laaɓateno welala mi weltima madam fat mi weltima e bana waɗi waritale aynan jarama ko enni ko mi yabbima jarama gandal saabi yurmede e madam kumba to pullo aynan jalayede jalon ko danta bondo to pullo gonje ko jalanta bondo sabiite yede weɓami o yide yede weɓami aynan jawanaɓe tesiɗo jama jawen o tesiɗo min tanne penni o la ila ilallah jarama la ila ilallah ɓe jarama ɓe coɗe nanno bidikaji jarama jen galle Ousmane to e Ousmane ɗam ɓulli gata ɓuli jomri ɓuli jomri mo joogi male yari wuuda taw pullo so ami yaari dago maɗa e to an gonmi han allah ayna to pullo ñawe mayde yarama jawanaɓe gandal saabi yurmede alhaji aliou amen ko jambar e jarama moƴƴo mo hebbina haala e jarama moƴƴo mo hebbina haala mino andi kawren ɗen radio Bambe e nden nden mbaɗen to mbalaɓi aynen jawanaɓe yidde hande nde rewdere nde hirde hande nde rewdere taw ganduy salamale mino andi e taali omi yaafima ayne o heddi ko jooɗo nokiya falami jawanaɓe joogo fiki falami jarama alo alo falami falami ko alo alo falami ayna arañaɓe salamale ma kumbam jalmaɓe banduɓe heewi jarore ayyadu tawa kayɗayre ayna jawanaɓe alo alo falami Ousmane Bab alo alo falami jawanaɓe salamale sana bandam sana bande ko alo alo falami o jarama gandal saabi yurmede e jani mi nodda on noron aynan jawanaɓe mi nodda mariyatu tonkam jawanaɓe nodda mariyatu tonko e tancaw sile job jariya e jonkaɓe jom ɗam bone hoɗon may ngol mbiyanno